ha joni e o programme mo anduɗa meɗen darde nafoore nangugol liƴƴe yeygol liƴƴe nder leydi Gambia min ari tañje ɗo kadi jokke men tan min woɗa ɓe men yewtude men dara ko honno nafoore yimɓe ɓen heɓata e ɗe golle ɗo. musidɗo no wiyeteda? aray Bari Mamadou Salim. Mamadou Salim mi kere ko teni jogi ɗo gimle yiiɗo buy nandi ɓorɗiɗo sifa ɗi conci. way ko teni par ce que are wayne ka TVS ɗo e haray ko équipe wonɗo donc no wonɗo South Africa e Milan no ga e team ji ɗin fof hino woodi ɗo e haray ko équipe haray capitaine ji kay no woodi team be hino mari capitaine kadi hono hoɗum woni golle mo ka TVS ɗo donc haray ko rondagol jippina e liƴƴi ɗin haray ko ɗum woni golle amen. joni so rondi ko jippini ko mbuuɗi ɓe yoɓata ka ko liƴƴi ɓe yoɓata? bon de fait que aray ɗon ko mbuuɗi ɓe yoɓata men. ila honne tuma jokkuɗade golle? heɓini en hitande. hono yoriɗa golle ɗe? na hono yiruɗa golle ɗe? way ko ɗon andi hunde nde fof kala kala waɗi gurdam maɗa ɗon ko ɗon wawata ɗumannagol haray golle ɗen so tawi woni no heɓade haray taway kono jokkodirta kono noon golle ɗen haray ko noon ɗumannori heɓade seeɗa? no heɓade seeɗa. ɗo dal hunta ton hajuji mon? ay ko ɗo mi woni huntugol hajuji amen ɗin donc haray toujours kadi min tori duwa. woni ɗo tañje ɗo ko bimɓe kikiɗe laaɗe kostata ka ko bimbi kikiɗe tun? bon fewndo haray ko kiki tun ko kiki tun woni ɗumannade. jarama. ok on jarama. oy ama kuma de ama kuma de kini dangawa no demay anani pular mi nanani pular bete mais mi nani seeda ko ande min ko seeda hono wetida Moussa hono wetida Moussa Diouf ane ɓi ka TVS ɗo min mi ɓeyi ɗo seeda de duuɓi jelu yo duuɓi sappo ɗum ɗum ko seeɗa noon mi andi nafa o business ka business liƴƴon hono business o woni yarde? business o des fois no yahay seeɗa des fois yahata de si leɓori liɗɗi no woodi yahay seeɗa si liɗɗi woni liɗɗi ala bete yahata normal de. kono ɗo heɓa ɗo dépense ji mon ɗi? mi heɓay ɗo dépense am mi andi kadi goto heɓay ɗo dépense makko Allah ɓeydu sutura. ɗo noon ko worɓe ɓe ɓuri ɗuɗude ka ko rewɓe joni mi jula ɓen ɓuri rewɓe non ɗuuɗi gorɓe non ɗuuɗi eyi rewɓe non ɗo gorɓe non ɗo. so ko caɗele heɓu ɗum heɓaton ɗo probléme joni no heɓaton ɗo? mi andi hoore am de mi heɓani probléme si mi ari naɓɓugol yeyugol mbuuɗi mi yeeyi liɓɗi mi heɓay dépasse am alhamdulillah sante yallah. liƴƴi ɗi noon ka nangata ɗi ka a rondoto ɓe koma linggi ka ko honno a sooda yeyta? mi sooday mi yeeyay mi sooday junngo mawɓe min si yeeyay eyi Allah ɓeydu jaam. allahumma min ya rabbal alamin. waji naka ngatuɗa? Babacar Cissé anani pular? déedéet Cissé fekk nañ la si TVS bi fii nii yow it lan ay sa liggéey fii? man moo laa damay nappi. soo mu ngi mel ni sa gaal gi daa teer ba pare? waaw teer nañ ba yebbi kay. tey naka nga gisee bés bi? waaw bés bi neex na moom waaye lenn rek mooy cet bi essence bi seer na jëni jarul. waaw loolu daal mooy problème bi. ok xaalis amul jëndkat yi da ngeen a leble naa léegi-léeg su jafee ngeen leble ndax naka? démb sax am nañ jën waaye ba ñëwee dañ ko jaay gunjur 300 ñaari gaal nga war a sol essence boo solee essence mool yi nga yóbboon géej ñoom duñu am dara. moo war a géej gi daal essence daa métti quoi. waaw da ngay dem boo ñëwee essence nga koy solewaat te yaa ngi yóbbu lu mat ay 15 nangam personnes wala ay 100 ay 100 personnes da nga koy yóbbu géej boo ñëwee doo mën a nar. jën bee bari si géej bi ndax seer bi la nit ñi amuñ xaalis pour jënd ndax ban la ci? jën bi xam nga fan yii nag dafa xaw a am jën boo xam ne daa xaw a sew quoi waaye fii moom jën jaru fi moom waaw tey ñaari gaal buñ fi teeree jën day lam boo jaayee ba pare war a sol essence te essence bi daa seer loolu daal mooy problème bi. yàgg nga fi? man yàgg naa fi moom waaw. ñaata at?
kan man parce que am naa fi ay 5 ans yooyu 5 years. waaw léegi sa relation ak jigéen ñi nekk ci teer bi nekk naka la. seq jàmm rek xam nga ñoo bokk nekk fii. waaw. xam nga te ñoom dañoo jugee seen kër yi xam nga bëgg lu yóbbu seen njaboot yi te xam nga fu góor nekk rek jigéenam fa. waaw noonu la fa demee. yal na yàlla ko jàmm. amiin amiin bu ñu mënoon a jàppale daal wàññi essence bi daal dana baax moom waaw. waaw ñu ngi lay jaajëfal rek waaw noonu la. on nani on ɗon ko holli ɗon ko wannima gasoil ko ɓe doginirta laaɗe ɗen kono satti si tawi tan ɓe wawi wallude no gasoil on ɗiwtorta hara wonde golle ɗe no sattiri ono weeteɗa min ko ibrahima mbaalo min tawima ka tefes Tandié ɗo kono woni golle maɗo min ko driving woni golle am ok driving kono ko oto liɗɗi men jogui eyyi min sooda ɗo min waɗa ka oto min naɓa ka ladde min naɓa Dakar min naɓa Basse weeli gara Kolda eyyi joni an ko an sodata liƴƴi ɗin ka o darata non kan sodata liƴƴi ɗin ka ko goɗɗo sodata no jonnama non miɗa jogui patron ɓe sodoɓe liɗɗi waɗa ka oto so siɓe waɗi oto ha paari koɓe jonnami minen mi yahami yeeyoy ka ladde yeyi simi yeeyi ka ladde noon simin paari min arta yes. ok joni on oto ko oto firgo de haray ɓuɓɓinay tun liƴƴi ɗin ha gayno yeyde ka non mi waɗa glace saabu woodi goɗɗi ɓuɓɓinayde kono a wawata ɗum wadde ko ma waɗa glace so sa waɗi glace ha paari afta muɗum wattiɗa ɗum e liƴƴi sina ɗum ɓaya wona yontere ma balɗe tati ma balɗe nayyi nde wawa gasnude e sa gasni on tuma arta hono yiruɗa golle ɗen noon golle ɗe no sabori de saabu joni woni heede duuɓi 5 ma 6 dal hikka wata duuɓi 7 dal gila min naati hen ka gila min naati e yeeygol liƴƴi eyyi kono minen komin driver ɓe de ɓe jonnina e minen e woɓɓe min yaada eyyi mi ha para so mi gasni après min arta caɗele won ɗum heɓaton toon hana goɗɗum sa yeehi yeeyoygol fi haalis o wona goɗɗo wona yontere ma jonte ɗiɗi ñawliniray dal eyyi min ñawliniray saabu liɗɗi ka wawi sarsude oto ha heewa arata ko a ñawliniray goɗɗo noon a yawa hebde kalis ma o goɗɗo noon a yawata hebde dal kono wono laawol moƴƴol caɗele ɗum ɗon ala min heɓay caɗele ɗe wattude goo min hawra e laabi goɗɗe hara moƴƴa surtout ko ndungu ɗo eyyi surtout ko ndungu ɗo ta no waɗi gayste so sa sarsi oto ma ono teddi no wawi oto heɓa probléme goɗɗo noon hawra e laawol moƴƴol dal ɗum fof no wawi heɓade so way wonde o yeeyitayɓe ɓen kadi wono rewɓe yeeyitayɓe ka marché ji ka cae yehede goɗɗum ɗum ko yeeyon tawata ko ɓe ñaama eyyi ko ɓuuri hewde ko sa ko rewɓe ɓurta yeyde saabu ko rewɓe ɓuuri hewde bana banaɓe hay ka ladde ko noon no Kolda en ha Basse en Dakar en business o fayda ko rewɓe ɓuuri hewde a yaani ndaaro tum tefes ono wayi so sa yi worɓe ɗo sappota ko rewɓe temedere yiita dal no waɗi exemple ta kono dal kono wajotoɗa sukaɓe goreɓe ma ɓen e telen ma wakkilagol na mi ñaaguiɓe rek kala wawɗo natude e golle hen dal no wakkilo rek saabu hunde fof ko ɗaɓɓatugol arsike saabu goto fof anda arsike mo ko yaha ha hawrade minen fof miɗen iɗawde min heeɓirano fide kono alhamdulillahi way min heeɓay komin ñaami komin naɓi galle ɓe wuurende wawa wurde hen fof min dal mine wondi hen jarama boy nteto maylete may sambu ngetara Tandié jang ite meta kana najam ha nte meta kana jang kay ha itela do ko mumuneti ntela do ko mu nyewa folete ha kan nyele sang ngana nga senka wafi badala bare ntelu wo jande fo firo la koleya bawo firo fele ne nye sang aka me bulule jannabe sanni na sa yayi na me yayi ngola jannabe sanna anu nyeda falan abuka dia nyeda ba koleya rene fo ha kan nyeda jawle sang fale na ninga asamu ten kiliano ni minina ta puduka sa wol falan ka fo kon na nyedal koleya tale wole bantelle jambe betari jambake le wafiro la parola te naman bang alba galasi la ko tenge fo alba janila le fo mu ha naman bang ka galasi le frigo le bentel bulu naman bang ka samba nga galaso falan sanga ka ka nga woso mu somanda ngana nga fintini nan ko tanke nga awafi naman bang ko tanke nga murundi frigo ko nga galaso san ko tanke nga galas wo manke nyaato tati ani wo manke nyaato tati ka to be mboyo le ba o nye ya san wato mina anyanta banna wo wato banne ya san ba frigo ko no fe galaso sa ye kus pus pielo jo
naman ban ko tenke fanan fe amurni galaso ko e galaso san ko tenke yaka kam praka da tinya ha bare be mo ne fula mole surtout musol kati ka fala ko nyete keri alla yang abe siari putu par ngalo abuka ke wanyama lundol bare biho ngatara la be siari ha jande tado de nye akasiale tado abuka siya katum biwo de fa ururo wo be siari ne anda da falan tonya afesiatale ha bar tado de nye da ka kole abakele ha biwo de ururo siatale anda da fesiatale bara mantra sanka ha abe siari nga mantra sanka tado fana adasa kole afo no da kolon fala niya sang puruka wafi fana akake bulu do ko wotin kole aku poten ka alga wole soto alla nyen firdula ntel wala jam firdula de fo anin fanko de fo sa fo kole adoron bawo firo kay nim firda kala fi minen la nga fengo sanga sambulu bare fengo falan sanga be bulu tilikilin tilifla man sang yalon firla fala muko wodua so ite be tanje janne fo ka dula janne yana wa firola janne nte be tanje janne ha right ni baraba okay abaraka ba to jari ben tay maka tefes tanje do anebi arde do mboyi do seeda me bido duubi jeddi kay mi do ande ida ni da fo business liƴƴo mi do andi business liƴƴo tigi kono fewno do liɗɗi dino sattino bete fewno do liɗɗi dino seeri ha maayi ko wakkilagol tan baadi feere ara on digo ngure ma on ko do woni ko mata wakkilo ara kono fewno do business o welanno bete de billahi are ko no wadi liɗɗi di ko liɗɗi din seeri liɗɗi din seeri addoɓe jahat ɓe ngara ɓe heɓata hayt fus eyyi liɗɗi no seeri haadi heɓugol ɗi ko probléme tigi noon kono noon mi heɓata mi yiwata ɗon kono yiruɗa ɗum si woni ala ka yahe wona koko yiiɗa ko ɗum wonta e muɗum minen ko ɗo de ko ɗum men jii ko ɗum men gandi men mbowi e muɗum kadi ala waɗu barke amin min men mbowi e muɗum kadi en mbowi e golle he ɗo ko soda yeyita walla eyyi komi sodat mi yeyita mi juuɗa mi hoɓa min ko ɗum woni business am mi juuɗa mi hoɓa mi waɗa e pooti mi yeeya eyyi no woodi woɓɓe kadi yaha e naɓa Serekunda woɓɓe waɗa e Galas fof no woodi business o no heewi woɓɓe juuɗa e naɓa base men juuɗa men naɓa base kadi kono fewno ɗo a juuɗete e naɓa base woni ala fewno ɗo ala ko ala rek ko ɗi waɗi ɗuɗa walla ko ɗi wuro wuruji rek woodi fewno ɗo eyyi wuro wuruji rek woodi fewno jarama